bandiraɓe université Nafoore on calminama on juurama beltanama on ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama kala gonde jaam yiyata kono ɓuuri 20 heures yoni Allah walli en aussi en dañi hande chance dañde kole tedduɗo ceerno Alassane Sok jeeɗo wuuro ene wiye Ogo mais gonɗo actuellement aux États-Unis précisément ville mon Brooklyn New York kono nak en mbiyama aussi monsieur Sok bisimilla ma e université Nafoore bisimilla ma ɗo calminirta bande en après bismillah ma aussi université mon Nafoore e gardugol mais monsieur Amadou Kane de la commune de Ogo commune mo jeeɗa je précise aussi Alassane Sok iwi ko wuuro e wiye Ogo monsieur Sok bismillah. Assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini on moni fof inde mum e yettode mum commune Alassane Sok arno yiwtude mon hande e invitation mo miñam Mamadou Djigo waɗi ma yaafo kam noon o namimama ko heewi taw mboɗo wiyanamo eyi mi ronka yo won nde won noon avec les obligations de la vie donc en arde kono noon mboɗo jogui weltare no feewi nde won noon garmi koye nokkam kadi mbaɗami invité koye plateau e commune am Ogo no wirini min komi oganajo nena mbawmi ɗo jimnami ɗon mawnumi donc somi invitama e plateau e nder commune am vraiment mi weltoto no feewi ɗum noon mi salmini neɗɗo foof gonɗo e panel hedde debbo e gorko mi salmini mi juurima on kadi ko bandiraɓam guila e miraɓam hay mawdiraɓam ko bandiraɓam ko miñiraɓam e mawdiraɓam e bandiraɓam rewɓe badiraɓam donc koriƴam ɗum noon e gardugol oɗo commune hono maire men Amadou Kane mboɗo salminamo no feewi mboɗo juuromo mboɗo jarnomo kadi mboɗo waɗamo encouragé no feewi ewa ɗum noon mi wiyon mba e kala no jiiɗiri noon e kala no wawi wonirde kadi ganden ko enen ndendi koye men e kala ko jogui noon oɗon namno sikki ala ɗiɗo heure uji ɗiɗi ɗi paaɗen ko min waɗi dédicace hokki on oɗo 2 heures de temps ɗi ganduɗon kala ko fate politique de développement leydi ndi e mai e commune men e ko fate kene addana commune men moƴƴere e développement oto mbaɗi hen sikki sa ko ɗon mbaɗi namnade min ɗum noon Allah jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ɓe université mo Nafoore mon grand ceerno Alassane Sok encore a weltanama wiyama bisimilla ma mais min jiiɗi gartana min aussi holmo woni Alassane Sok holde wi aduna holto wi aduna e holko woni passage makko professionnel e holno yaari aussi haw yetti hande to woɗɗi Ogo woni États-Unis d'Amérique. A jarama ceerno Djigo mboɗo andi pour wadde présentation hol min mboɗo andi en goɗata hen no feewi no mbirumami tan min kam mbiyetemi ko Alassane Sok jami ko Ogo jibinami ko Ogo janggumi ko Ogo ɗon janggumi école primaire après janggumi seeɗa Kanel ɗon komi faccere Kanel najo nenam Diaw Kanel mi jangi seeɗa Kanel après min janggumi Matam après min jeehi Saint-Louis ɗon dañmi bac au lycée technique André Pétavin de Saint-Louis après noon jami université Cheikh Anta Diop ensuite noon après ɗon j'ai travaillé un peu pour Elisabeth Diouf l'ancienne la première dame joom suudu Abdou Diouf kanko nden joguino ko wiyeteno Golf Club Méridien président mi woni toon administratif comptable pour duuɓi tati je crois duuɓi tati heede mi yaade nden no addunomin ɗon ko président Keɓa Mbaye koye makko liggotonomi kanko Keɓa Mbaye yo Allah ɓuuɓanmo kanko liggotonomi ɗo Golf Club Méridien président ɗo kono joguino ɗum ko à la présidence ensuite ɗon noon nde gummi ɗon jami Canada Montréal gonnomi après gummi Montréal noon garmi aux États-Unis d'Amérique guila nden noon après ɗen mbadde hen liggo hen jangga hen ha Allah waɗi kam ko e duuɓi 15 ɓennuɗi ɗi liggottomi ɗo gonmi koye banque canadienne goto wiyete ko CIBC noon ko Canadian Imperial Bank of Commerce ɓe mbaɗata ko les bourses de valeur ewa ko ɗon noon guila nden ha o saaha joni ko ɗon Allah waɗi hen ewa par rapport noon ko heddi ko ɗum ko kadi ko gueɗal gongal jaɓɓal gongal e politique
bon ko noon ɗum ɗon woni tan yaara men gummiɗen Fouta ha garden ɗo keɓen ɗo duuɓi 17 ɓenedi noon ko ɗon gonmi min e gallam ɗo min goni e New York e États-Unis e leegal biyetegal Brooklyn ɗon Allah waɗi min ɗon Allah waɗimi minen Fuutankoɓe fof ɗon min goni ɗum noon Seydi Djiggo ko ɗum tan wonno ko jinno men haalde hen seeɗa heewani moƴƴi jarama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dingiral nafoore ko arde ɗo salminde e bismade e hettade en jaɓɓima monsieur Alassane Sok gorko mbo Ogo jeeri jeeyaɗo kadi e nder commune Ogo intellectuel encadre mo gandanɗa hoorema ene jogui nafoore e nder commune Ogo ene jogui nafoore e nder leydi Sénégal ene jogui nafoore e nder parti Alliance pour la République. Monsieur Sok ko musidɗo ma Samba Sangot conseil municipal de la commune de Ogo jaadiɗo maire walla sehil muɗum wima bisimilla ma mbaari milla ma ko jiɗɗa waɗe komo gañƴa kadi wadde ladde. Monsieur Sok bisimilla ma emin kettima hakkude ma e monsieur Djiggo hakkude ma e dingiral nafoore emin keeɗi ha ɓooya min garta e nder landa he. Ceerno Samba Sangot mi salminima mi jarinimama mi juurimama kadi mi wima a jarama e caggal nde bismiɗa kam ɗo henna annene vraiment darde ma e commune Ogo ene feññini kadi darde ma e communauté ma ene feññini ɗum no wima Sangot en ketto ha ƴeen ko ari. Assalamu alaikum dingiral nafoɓe bandiraɓe on calminama on juurama on jettama on montama goto fof to salminte weltoɗo mi salminirima ɗon an grand a salminama juurama min kam mboɗo a widema bisimilla ma gari minene komi bismeteɗo gari ne wonno minnene ko hande Allah waɗi addimi e groupe he mboɗo wiye Yaya Soumare to Sinthiou Garba guinnirɗo hoore muɗum pelliɗɗo innirde hoore muɗum somi welami wiya Baye Fall Amadou Kane mo Sala Haydara te kadi ko jallatiɗo ha laaɓi ceer on mbiyama kadi bandiraɓe mi weltinimami onon foof e kala to mbawɗo wonirde nde wonno ko hande min nanni jiimi beltimi e kalto gonɗon guila nden ha ñalawma hande mi werti juuɗam mi jaggui kalto jagguɗon mi jaaɓi kalto jabɗon mi yiiɗi kalto jiɗɗon mi faami kadi kalto famnon e kadi mi rokkino hoorema e kala no jiɗirɗon on calminama. Ceerno Yaya Soumare haala ma waɗi fayida nde wonno neɗɗo so yiiɗi hunde haalat kadi sa yiiɗi hunde yo ɗum yiyema sa wiya felliti hokkude hoorema ko ligganade commune ma walla nokku ma a waɗi ko kaɗɗa wadde nde wonno neɗɗo o wawa wadde développé leydi makko walla zone makko taw o yarritaki hoore makko walla golle makko e to woni ɗo ɗum noon ka a hokki conviction ma parti yo hokki conviction ma leydi ndi ɗum noon min jarnoma hen no feewi kadi min mbima bisimilla ɓayde ko hande garɗa bisimilla ma taɗa ɗo ko golle Allah jarama a jarama. Merci Seydi Soumare Yaya Soumare gorko mbo Sinthiou Garba zone frère très engagé aux côtés de monsieur le maire baɗɗo ganduɗa hoorema anni e muɗum e yidde muɗum foof e yaadude e monsieur le maire liggudade e muɗum mbiɗa sikki yimɓeɓe gandama kono minen kam yiɓema ɓa walla nanɓema ɓe walla haalduɓe maɓe min gandi hol an ko bela tan waɗi en gada beñe eɗen jogui invité meɗen baɗɗo fayida woni Alassane Sok en dañi kadi naɗɗo e nder dingiral he ɓeydude en ko jeune frère mo gandanɗa hoorema baɗɗo fayida woni Yaya Soumare gorko mo Sinthiou Garba a wiyama annene bisimilla ma e dingiral he a wiyama bisimilla ma e nafoore a wiyama bisimilla ma e monsieur le maire a wiyama bisimilla ma e bandiraɓe ma annene ceerno Yaya Soumare Samba Sangot wima bisimilla e dingiral ngal on jarama ha ɓooya eɗen ketti monsieur Sok. Ceerno Djiggo
hadema arde question goddo ko jinnomi artude tan ko ko pudnome haalde ko salminde bandiraɓe son sen ngari haɗo noon eɗen calmina hohoɓe diine men e galleji diine ɗi e mawɓe men e hellifaɓe men yimɓe moƴƴuɓe sénégal e leydi ndi e diwan men o ko adi fof d' abord eɗen calmina le président de la république son excellence monsieur Macky Sall mo ganduɗa kañumen tagui en jooɗa ɗo en noon nde wonno kanko woni neɗɗo central hannde taw ko kalten ko haala parti ewa kadi kanko woni gardiɗo leydi o nde won noon ko kanko holli en laawol nde won noon ko laawol développement ɗum noon enin calminamo eɗen juuromo kadi eɗen ñaganoma Allah moƴƴere nde Allah hokkatamo cellal e juutde balɗe ha tawɗen deuxiéme mandat o le 24 février 2019 ɗum noon en ñaganoma moƴƴere en ñaganoma commune moƴƴere eyyi so ɗum ɓen noon en calmina jinnaɓe men seeɗa men calmin ceerno Yaya Wele to ogo no bamen ceerno men yallah hokkumo judde balɗe moƴƴude batane kanko e jinnaɓe men heddiɓeɓe kadi Allah hokkamo cellal ardade communauté umma islamique o ɗum noon ko ɗon woni to jaraten taw eɗen ketti ceerno Jiggo mbaɗen ɗo mon ara e lawol mon ara kanko e question aji makko mata ba on jarama. assalamu aleykum gongol bandiraɓe ɓe université mon nafoore ha joni ko aussi eɗen jeewa aussi oɗon jeeya keɗo émission mon mbaɗo chaque talata en wiye mardi politique hande Allah waɗi moƴƴere aussi eɗen keeɓi beelamma dañde un cadre ɗum sikiri aussi ko beelama par ce que ko fuutanke o jeeya ko Louga o jeeya ko Ziguinchor o jeeya ko Fouta ha tengti aussi commune o ogo ni no wiiri tan so yi hunde haalat mais mi sikku rek en 2012 ko président de la République Macky Sall yinno laamu hokka laamu waɗi aussi un programme digne de son nom wiye plan Sénégal émergent mais yiyama aussi le PIDC ko saldu e nder on programme Alassane en tant que cadre ko firti PIDC ko woni gartam mum e ko jooɗo wonde nafoore mum Sénégal naɓe ha tengti e fuutankoɓe jeeyaɓe e commune ogo wonɓe dow wonɓe beelinayɓe wonɓe gure taareji ɗe fof ko woni gartam PIDC ko firti ɗum. a jarama ceerno Jiggo mi jarinmama e oɗo question mo kala ɗo en mo namɗa ham ko fate programme d'urgence de développement communautaire woni PIDC ewa hade men nadde e PIDC noon men kaal seeɗa beele yimɓe ne paama holko addi PIDC ko adi foof eɗen gandi d' abord la population du Sénégal hande o to kalten ɗo ko presque 14 millions d'habitants mais aɗa kalten ɗo joni gonɗen koye 2013 presque kalten ɗo histoire 2013 en 2013 déjà eɗen paami population Sénégal ni yaray presque 14 millions d'habitants avec un taux annuel de croissance woni hitande fof ne ɓeydo presque 2,5% e population eɗen gandi ɗum déjà ko ɗum eɗum hulɓini soko tawi ɗum waɗanaka feere mais eɗen gandi presque moitié population sénégalaise ko rewɓe presque 53% de la population sénégalaise c'est des femmes kadi kadi eɗen paami population sénégalaise ko population baɗɗo jeune presque les 52,7% ko des moins de 20 ans donc ɗum ɗo fof so rendi paama kadi population sénégalaise presque ko population rurale waɗi ɗum ko presque 57% de la population woni ko waɗata ko des activités agro-pastorales woni holɗum ko ndema walla gaynaka donc ɗum ɗo fof so rendi il faut dañane programme o noon eɗen gandi no Sénégal lellori ene woodi ko wiyete des lenteurs administratives so budget waɗama voté nde budget o yettoto déjà tan probléme waɗi yimɓeɓe so waɗama nde watte exécuté ha yetto hande ɗum yimɓeɓe population yiyata hen nafoore mum déjà ta ɗum waɗi probléme président wi joni noon ɗum ɗon il faut ƴetten des priorités des programmes prioritaires woni holɗum sen ƴetti par exemple oɗo programme d'urgence sen nani programme d'urgence woni ko programme keñoraɗo programme d'urgence de développement ni ɓamtare communautaire woni ko fate commune aji less ɗum ɗon woni PUDC
o wi donc ɓayde population heewi population ko population jeune population ɓuri heewde ko rewɓe population mo ganduɗa o heɓani taw kone naftoramo e laamuji ɓennuɗi donc il faut dañinen ɗum feere o addi PUDC mais so ƴeewi PUDC o holko woni nafar makko haadi ɗum arde déjà population jogino probléme e dañde accès aux infrastructures woni holɗum population less o ɓe ngala laabi woni infrastructure ɓe ngala ndiyam potable ɓe ngala ndiyam laaɓɗam santé maɓɓe heewani éducation timmani transport o timmani service économique o timmani donc ɗum ɗon woni holko jogori won nafoore PUDC waɗira ko yimɓe ɓe jiyani e koyumen e dañal laamugal ɓen ɓe jaggane holno ɓe dañirta yiide hen koye maɓɓe holno ɓe dañirta ndiyam holno ɓe dañirta courant holno ɓe dañirta santé woni des postes santé des hôpitaux holno ɓe dañirta éducation sukaɓe maɓɓe dañine éducation surtout éducation base o woni sadde les enfants la case tout petit école primaire uji mahe les salles uji mahe eko wayno lycée ji ko way noon fo beele ne waɗe eɓe jii hen koye maɓɓe ɗum ɗo noon so waɗi ɗum ɗon waɗirte ko less yimɓe wonɓe less ɓe ganduɗa jeeyani koyemumen o ɗum ɗon noon ma aroy men kaala ɗum ɓuuri yaji sen gaare e acte 3 de décentralisation professeur to fof ummi koye acte 3 de décentralisation woni yimɓe yo commune aji ɗi yo yimɓe less ɓe mbattu yiiden koyemumen yoɓe jogo une certaine liberté pour wawde wadde gérer life maɓɓe gurdam maɓɓe kono noon ɓayde ha joni kalten ko affaire PUDC ko ɗum ɗon woni hol fandare PUDC en 2013 caggal nde ɗum haala hankadi ni ƴeewe wiye hankadi no ƴeewa wiye holko mbawɗen wadde ha yimɓe wonɓe less ɓe beele ne mbawa yiiten koyemumen ɗum wonde président addi oɗo programme o firti hoɗum ko la pauvreté basal ngal yimɓe tampi yimɓe wonɓe less ɓe tampi te so les budget so mbaɗama voté dow nde yettoto taw no woodi to rewoyi ma ɗum ñamama ma ɗum majjinama ma ɗum lelti wonde lenteurs administrative joni waɗe programme spécialement oɗo programme o toppi tan ko yimɓe ɓe jiyani komi yimɓe famerɓe doole ɓe ɗum woni on programme woni programme PUDC joni noon so ɗum waɗi holno ɓe mbawi yirude hen koye maɓɓe won mbawi yirude hen koye maɓɓe il faut ƴeewe d' abord holko ɓe cohli ko laabi ɓe cohli ko santé ɓe cohli ko ndiyam woni sen kaali ndiyam ɗo joni sa ƴeewi PUDC no foti forage uji waɗi e leydi he e yimɓe dans les communautés rurales dans le Sénégal des profondeurs ene heewi guila forage uji mahama laabi pewnama des pistes pewnama yimɓe ne mballe e fate des projets foof waɗama ɗum noon mami arte e audio garowo joni sallah jaaɓi inchallah. donc ɗum ɗon woni holko sen ƴeewi holko woni effet mum holko jogori soynede hen so aroyi par ce que daw sa ƴeewi projet o déjà objectif o ko objectif global ganduɗa mo ganduɗa oɗo programme o nafata ko wadde contribuer à amélioration significative des conditions de vie des populations woni holɗum woni ko wallude population beele gurdam mumen condition ngaji mumen gurdam ene ɓeydo beele condition ngaji men social ne ɓeydo beele inégalité sociale ne usto woni holɗum ɓe jiiya koyumen hen ɓe jiyata koyumen taw enen fof ndendi leydi ndi taw leydi ndi développement mayri gartam mayri so waɗi ko kala sénégalais ene foti yiide hen hoore mum kala sénégalais ene foti dañde dispensaire ene foti hebde hôpital kala sénégalais to woni e nokku mo gonɗa ene foti wadde ndiyam potable taw ganduɗa wona ndiyam woyndu wona ƴitta bagal ɗo yaade aɗa safoya taw ndiyam ɗam laaɓani taw aɗa foti aɗa hebde borde fontaine e nokku ma aɗa foti yiyade ndiyam laaɓɗam robinet taw ganduɗa sa cuule ɓinguel ma so jibinama ene wawi janggude jardin d' enfant jangga primaire yaha sogande taw e nokku mum ɗum ɗo foof tagadi sa yiiɗi yaade nokku aɗa wawi dañde des infractions aɗa waɗi taliji ene waɗi des pistes ganduɗa ɗum woni hol fandare PUDC ɗum ɗon tagui président de la république monsieur Macky Sall o addi oɗo programme noon ko programme waɗo fayida il faut yimɓe paama ko holko oɗo programme yahata kadi hol so yeehi holko ɗamina e makko par ce que so ƴeewi effet ji makko holko gartam makko ko wadde accès beele population jogo accès aux infrastructures et équipements socio économique de base woni des pistes rurales
woni hydraulique woni ndiyam énergie équipement de production agricole et wonde transformation woni holɗum ko effet premier o d'abord so rewi lawol ɗum woni ko yimɓe déjà rewi lawol yimɓe puɗɗimi yi ɗum ɗon ko yo force uji mbaɗe président wi koɗo programme yo force uji mbaɗe so force uji mbaɗama yo infrastructure won équipement socio économique to ganduɗa yimɓe ne mbawa dañirde yimɓe ne mbawi remde jeeya walla ndema ñaama so ñaami kaari ko heddi ko jeeya yo mbawa wadde des projets des jeunes et des femmes mbaɗe formé des métiers ɓe mbaɗe formé des projets ɗi ganduɗa ɓeɗo so projet mabɓe ɓe mbawi darnede ɓe mbaɗe financé ɓe mbawa liggade e territoire e nokku mabɓe taw ganduɗa ɓe mba exode rural o sukaɓe men gummo e guure he jahay e ville uji he taw gurdam men wona noon weeɓiri hankkadi neɗɗo to jibinɗa ɗo taɗa wawi janggude ɗon mawna ɗon ganda ɗon mbaɗa ɗon business ma walla mbaɗa ɗon projet ji ma mbaɗaɗa financier mbawa réussir taw koye galle ma gonɗa tawa ɗannaki neɗɗo no wawi jibinede Fouta haw mowno Fouta o janggo Fouta o alɗo Fouta taw kala nde wi mata ko vacance yata kono wona kam goɗɗum nawtamo ɗum ɗo woni fandade ɗum ɗo e jeeya fandade PUDC mi arta e moon sen ƴeewi goɗɗum kadi effet goɗɗo ko wonde ko dañde la productivité des populations rurales la production donc effet goɗɗo ko productivité des populations rurales no wonde production agricole et animale à travers l'accès des équipements de production de transformation et services financiers donc ko ƴeewde beele yimɓeɓe ene mbawi dañde production agricole wayi ndema kalne joni ko tawa en mbawi wallede mbaɗen encadré ndemen PUDC ne wawa wallude en mbaɗen yimɓe men encadré ndewno en sen paami avenir leydi ndi avenir aduna o koye ndema donc yimɓeɓe mbaɗe formé dans l'agriculture yimɓe mbaɗe formé dans des productions agricoles dans les productions animales yimɓe mbawa nede jawdi ene mbawa ñamminde ɗum ene jarana ɗum ene jeeya ɗum ene naftoro ɗum ɗum fof koye PUDC jeeya yimɓe mballe no mbaɗi transformation sa remi par exemple des légumes aji sa remi ko ganduɗa ɗum ɗo ene bona taɗa holle holno fewnirte holno moftirte holno nawrete banggue goɗɗo so remama ha heewi moftama taɗa wawi ittu ɗum mbaɗa ɗum banggue goɗɗo nawa ɗum e nokkuji goɗɗi taɗa yi ɗum ɗon nden jiita nafoore des infrastructures ko woni taliji en ko wayno goudron ngaji en ko wayno ko wayno ko way noon taw yimɓe déplacement circulation des biens et services taw ne woodi ɗum ɗon foof koye PUDC jogori ko ɗum ɗon woni gartam PUDC kadi ko ɗum fuɗɗi wadde kadi waɗi en jiiri guite men ɗum ɗon woni des services kadi ene woodi ko wiyete service financier taw ganduɗa ene waɗe renforcé woni holɗo yimɓe taw cohli ñamlade kalis sa ari aɗa jogi ka demowo ayiwo walla ka gaynako aɗa yiiɗi wadde production animale aɗa yiiɗi nede jawdi aɗa waɗa opération tabaski ɗum ɗo foof sa ari aɗa foti wawde ñamlede kolleɗa mbaɗɗa orienté dokkeɗa information ene woodi des services d' information et d' orientation kolleɗa kalanɗa kolleɗa no ñamlirtoɗa kolleɗa no galdirta e sa heeɓi no duttirta jawdi ndi ɗum ɗon kadi en jeeya hen ene woodi kañum effet goɗɗo ene woodi no woodi les capacités des acteurs institutionnels wonde groupement professionnel et acteurs locaux des entrepreneurs e wonde entrepreneuriat rural kadi ardiɓe en ɓe des acteurs institutionnels ardiɓe ɓenne mbaɗe formé koye kolle holno neɗɗo gardiɗo ardorto ardaɓe ɓe nde won noon yimɓe hewɓe ne dokke en keeɓa laamu walla gardine taw wonko pamane gueɗe ɗe kadi ɗum kadi jomum ma mbaɗe encadré kolle holno neɗɗo wonirta leader jomum holle waɗe formation en leadership holle holno joguito maîtrise d' ouvrage holno jomum no jogorto matériel uji pour liggade e leydi mum holno jogorto wonirta e entrepreneur holno siɗi wonde entrepreneur e leydi ma e nokku ma ko jomumen par exemple so école aji ne maahe e nder ogo walla ne maahe dañcade walla ne maahe hombo haɗi ittede hokke entrepreneur uji gummiɗi Saloum walla gummiɗi Sine walla gummiɗi Dakar taw aɗa wawi hokkude jiggo taw jeeya ko e nder zone o walla hokkude goɗɗo taw jeeya ko Cankon walla jeeya ko Hammaraɓe walla Hombo taw o jomum kañum ne wawi toppitade maaha école aji ɗi ko dañete ko taw ko kañum hokkete ko arta e galle mum walla arta e Hombo naɓe walla arta e Ogo naɓe walla arta e zone o ɗum ɗon jomumen fof ma mbaɗe encadré jomumen mbaɗe formé ɗum no fof kadi koye ligguey PUDC so ƴeewi kadi no woodi le système de suivi et d' évaluation
géoréférence a mise en place ɗum noon kadi ko jomumen kadi ene ndewna waɗi ndewnare rewne kala ko jomumen kolla kala ko jomumen pewnana taw ne woni rewintoɓe ɗum en ƴeew est ce que golle pewnaɗe ɗe fewnama ha feewi est ce que waji ɓe ko mbaɗa formé ko ɗon toppiti e liggey mumen est ce que koɓe liggoto ko ne waɗi gartam walla ala gartam taw ne waɗi rewindo ɗum ɗon woni des comité de suivi ɗum ɗon noon woni ko yimɓe jogui fandare e ko fate PUDC voilà. En waɗi noon yimɓe ma namno il faut ganden hol wonɓe acteur mum hol qui sont les acteurs et les bénéficiaires c'est à dire hol ko ɗum holɓe PUDC ɓuuri toɗɗade sen ƴeewi au niveau opérationnel programme o waɗi ciblé que des villages des plus défavorisés des régions ganduɗa ko guure ɓurɗe famɗude sembe e nder région ngaji ko woni région de Louga, région de Saint-Louis, région de Matam, région de Fatick, région de Diourbel, région de Kaolack, région de Fatick, région de Tamba, de Kaffrine, de Tambacounda et Thiès. Ɗiɗo région ngaji ɓuri toɗɗede woni ɗi mbimami joni woni Louga, Saint-Louis, Matam, Fatick, Diourbel, Kaolack, Kaffrine, Tambacounda et Thiès. Ɗiɗo région ngaji ɓuri toɗɗede e wonde famerɓe doole ko hen ɗenon balle PUDC noon koye ɗiɗo région ngaji ɓuri wawde yaade donc kadi sa ƴeewi e nder région ngaji he ɓuri toɗɗede pour naftorede ɗum walla wallede walla waɗede assisté ko les femmes woni rewɓe e sukaɓeɓe ɗe ɓeɗon ɓuri wawde wallede nder ko wiyete organisation communautaire de base ɓeɗon ballete dans les regroupement kono wiyete regroupement rewɓe walla mi jogui ɗo groupement rewɓe en cohli financement walla sukaɓe mbaɗe formé ɗum ɗon kadi koye PUDC kono PUDC ɓuuri wawde toppitade gueɗe mum ko rewɓe ene wonde sukaɓe nde won noon ɓuura hollede yakare leyɗele ɗe yakare ɗe nokkuji ɓuuri wonde koye sukaɓe e wonde rewɓe ɗum ɗon noon ko dans des organisations communautaires de base walla ko wayno association de producteurs c'est à dire yimɓe ndenda ɓe jiiɗa wadde hunde walla ɓe jiiɗa wadde ko wayno GIE ɓe jiiɗa wadde ko wayno guesse walla ɓe jiiɗa wadde soit des moteurs wonko ɓe jiiɗi liggade walla des transports de mbaɗa investir dans le transport walla des porteurs de projet yimɓe ganduɗa ɓeɗo ɓe jogui projet ji woni ɓe kalen nane ɓe eɓe jiiɗi wallede ɓe mbaɗa projet ji mabɓe ɓe joƴƴina projet ji mabɓe tago woodi ko wiyete des projets bancables woni projet mo ganduɗa sa waɗi ɗum so hokkama banque totama ene hoolo ñamlude kalis o ɗum noon kadi kamɓe PUDC mbaɗa assisté yimɓe ɓe noon ɓe kolluma holno projet waɗirte holno pewnirta projet ma sa fewni projet ma holto nawata projet o holno kiɓirta financement saabi financement holno duttirta financement o ɗum kadi e balla ɗum ɗo e balla kadi no woodi des ménages pauvres yimɓe ganduɗa galleji tampuɗi eɓe mballa ɗum assisté socialement e woodi balle ɗe ganduɗa e mballa ɗum ko les organisations communautaires de base de conseil de quartier woni kadi mbaɗa organiser des conseils de quartier eɓe gara e wuuro tan ɓe ƴeewa leegal ɓe ƴeewa ɓe mbaɗan constitué du groupe ɓe mbaɗa ɓen formé taw ɓen mballa yimɓe wuuro ngo en mbaɗa conseil yimɓe en mbaɗi woodi aussi wiyete des comités intravillageois de développement de wonɗa guure ɗe ɗe jandira kono ko jumelage ɗe pewde ɓe goto wuuro e ngoɗo eɗen gandi nde wonde suude yimɓe guure ɗe ɗe jandira eɓe mballodira e miijoji e mbaɗa des séminaire eɓe kala haala développement ɓe kala haala gartam leydi mabɓe ele gartam diwan mabɓe ɗum ɗon kadi PUDC ene walla yimɓe ɗum ɗon mais aussi eɓe mballa des associations de personnes en situation d' handicap yimɓe ɓe ganduɗa eɓe gona selluɓe no feewi wonko manque mabɓe e cellal ɓen kadi PUDC ne wallodirum e walla ɗumen ɗum ɗon woni fotɓe hebde e PUDC mbo sikki jiggu ɗum ɗon information seeɗa jinɗen addude ko faari e PUDC o kono paamen tan kam PUDC o hande gueɗe mum koko kuptini hande o hande kala to jaaɗa e Sénégal sa kala to jiiɗa forage ne daari woni forage uji mahama des pistes de production mbaɗama des infrastructures taliji darnama surtout taliji hakkude guure e guure hakkude guese e guure hakkude usine aji e guure ɗe ɗum fof darnama jii hande yimɓeɓe hewɓe hande rewɓe ballama nano mbaɗe financé dans les petits villages hande a jii hande électrification rural o lampaji hande kala to mbaɗa yaade yahama hande ha wonde e nokkuji Sénégal te ganduɗa hasko courant mumen ne arani taw PUDC nawtan des panneaux solaires beele ɓe mbawa yiide jeesa mabɓe haade projet ji de électrification rural ari ɗum ko baba Diallo ko baɗen on ari ɗum ko guijulon
on hay ñenden en jindire mum ɗo Washington DC e garal premier ministre wonko kalden makko diwan ogo diwan communauté rural ogo holno électrification mum e ɗo huptidirta mais ko hen holli kam projet ko hen ɓe goni te inchallah ɗum ɗo fof koye programme PUDC voilà bandiraɓe. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba université nafoore monsieur le maire nafoore Amadou Abou Kane on calminama on juurama on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere vraiment jawtuɗe machallah ko jawtuɗe kadi jaari yesso oɗon keɗa oɗon paada vraiment haalaji machallah e kaw Alsane annana salminama juurama ha to ogo vraiment kaw Alsane annana salminama juurama weltanama ha to ogo annana kadi haalama ha machallah vraiment haalama ha machallah hamin keɗima hamin padma hamin jaadema kadi o musidɗo musidɗo mon Amadou Fall gorko mo Sinthiou Garba Allah waɗi ceerno Amadou Fall mi salminima mi jarinimama no fewi kadi mi salmini Sinthiou Garba naaɓe mi salmini falɓe naaɓe mi salmini ganki mi salmini koliyaɓe no mi salmini bandiraɓe wonɓe Sinthiou Garba ɓe foof mi juuri moon no fewi mi sa jarama Seydi Fall min keɗima contribution ma min beltanima no fewi e jarama Fall. Jigo somi arti hen sen ɓe ɓeyde hen seeɗa tan ko fare ha joni e PUDC ko pour wadde résumé tan ko pamɗen ko ɓurɗen famde hen hay dans le programme ɓe keewide de manière spécifique ɓe mbiyatma ko il s'agit d'accompagner d'une part les femmes ainsi que les jeunes porteurs d'initiatives économiques ayant un impact sur le développement de leur terroir, la création d'emplois, la création la croissance inclusive dans la gestion des filières porteuses retenues. Donc woni ko kallen joni ko tan ko ɓe ɓuuri yaarude surtout rewɓe e worɓe jogiiɓe des projets worɓe e rewɓe son jogui projet mboɗo ñaagui sukaɓe men rewɓe men jaaɓe e communauté men o surtout avec l'appui du maire Amadou Kane jiidiron makko kalnomo projet ji jogui ɗon jehone makko ewa mbaɗon projet ji mon son ngala projet ji son ganduɗa no projet ji mbaɗe son ɓallima maire mon mboɗo andi e pellital maire Amadou Kane e darde makko e yidde mo nokku o e wondemo kadi maire mon maire men donc son kollitima wonde oɗo jiiɗi wadde projet mo waddu on wadduno ɗon projet ji taw on tampani mbaɗon projet ji mon kollon ɗum PUDC ma assisté ma wallu on no keɓirɗon no gollirɗon taw on tampani voilà. Jigo somi arti en alaikum bandiraɓe université mo Nafoore doye Alassane Sok Allah jarama weltanama encore une fois éclaircissement aussi e gandal ngal gadduɗa aussi gaddanɗa aussi Sénégal naaɓe ha tengde aussi furankoɓe aussi Allah waɗi aussi ndenduɗen ɗo mais ni no kalɗa financement aussi kalɗa ha projet ji banque e aussi e ɗi diwluji foof ɗi toddiɗa mais yimɓe foof aussi teskitima aussi koye laamu son excellence le président Macky Sall hewɓe ene mbatti ñamlade haalis mais aussi hewɓe aussi ene ñamle haalis mais ɗum ɗon mo haali DER holko mbiyata bandiraɓe ko firti DER ko tagi DER ummi e holno financement aussi dewɗo e DER o ni no woɓɓe wonɓe dow aussi naftoriɓe hande PUDC ɓen aussi holno mbawata wadde feere e holno ndewata ha mbawa heɓde e financement ji aussi gonɗi e nder DER. Adjarama Djigo, juste pour des financements, maintenant en dehors de ɗum mbaɗandi son ma mairie ndi ma wallu on mbaɗon assisté parce que no moƴƴi yimɓeɓe paama aussi avec l'avènement du président de la République monsieur Macky Sall ko heewi changé surtout l'appui au projet DER ko organisme ñamlowo kalis on ɓoyani ko arini mais ko ordini bawɗe ñamlude kalis mais ne woodi goɗɗi taw ganduɗa ko woni FONGIP joni kañum ko gonga ni ɓuuri wallitirade ko yimɓe wonɓe caggal leydi mais paɗa andi so addimi haali ɗum ko hewɓe men hande sukaɓe men hewɓe wonani caggal leydi walla ne yiiɗi jaade leydi caggal leydi ha so jeehi ene mbawi artude mais mbatta haqqillaji men ko wayno FONGIP woodi goɗɗi mais ko ɓuuri tengtude tan kala neɗɗo jiɗɗo financement wadde rapproché mo ganduɗa oɗo ne wawi waɗandemo projet
kala Sénégal najo hande o aɗa wawi yadde dans toutes les banques mo jaaɗa fof hande sa yettima ka sénégalais aɗa jogui projet bancable woni holɗum projet bancable woni projet mo ganduɗa oɗo omo jogui omo waɗi sens sa haali aɗa waɗi sens sa wi par exemple min jimmi ko projet mo jimmi ko par exemple ko remde ko surtout batten hakkillaji ma kadi e ndema projet ndema saɗa jogui terrain ma aɗa waɗi kayitaji ma sa yettima kala hande sa yettima a yettima woni banque uji toppiri ɗum ɗon ma ñamle kalis laaɓɗo cer aussi sa waɗi rapproché toujours jeehe e mairie o ko kañum jogui information ngaji kewɗi ko faade commune mon o jeehe e mairie o jogui information ngaji kala question jogui ɗon jeehe e mairie o par ce que mairie o waɗi ɗum ɗo en waɗi mairie o ɗon ko pour wallude commune mairie o wallude les villages environnant woni les habitants wonɓe ɗon ɓe beele condition ngaji wimaɓe ne change mbaɗa yiiɓe haqiqa sono gari ƴewde information man keeɓa information to maire o Amadou Kane omo jogui wonde coftal wonde wallude on no keɓirɗon des informations waɗi wallude on no keɓirɗon waɗoɓe joguiɓe assistance pour wallude no mbaɗi ɗon créer no mbaɗi ɗon créer vos projets donc woni guila yahoɓe wonɓe ladde sukaɓe men jeeyaɓe nokku men wonɓe ladde woodi wiide FONGIP c'est des fonds de fonds garantie woodi goɗɗi e goɗɗi ɗi ganduɗa sa yiiɗi wadde projet ene aɗa wawi ñamlade ha 300 millions ha 200 millions ha 100 millions aɗa wawi ñamlade woodi goɗɗi on kadi ko fees wiyete on kañum kadi ko yimɓe men wonɓe caggal leydi kadi ɗum ko eranga wonɓe caggal leydi wonnoon addimi ɗum sukaɓe men hewɓe nana caggal leydi jiiɗi artude ɓen kadi so gatti ko nafoore men donc so wona ɗum ko heddiɓe ɗon ɓe heddiɓe ley e nder men ɓe ɓen ɓe joni so jii ko wayno deere walla ko woni dans la banque woni dans de banque uji ñamloji kalis de banques agricoles walla banque Dakar walla ko way noon kadi aɗa mbaddi hakkillaji mum kadi hayde financement de l'habitat par ay ɗum ɗon toujours yimɓe kalata ɗum ɗon Fouta ne heewi espace koye tagui eɗen ko addante en yaade Dakar jaha gona mbiya min hami rendini million ngaji nogas walla hami rendini million ngaji capantati ne fuɗɗo made galle ɗum ɗon weeɓani mbatten ko eɗen jogui nokkuji men eɗen jogui nokkuji men tereji men taw ganduɗa ɗum ɗo ko jeeyi bamma walla galle ma mo jeyɗa Fouta mo jeyɗa hoorema taw Fouta aɗa wawi yaade BHS banque de l'habitat kollaɓe terrain ko terrain ma ko an jeeyi ko titre foncier ma walla nanɗa koye bamma ñamloɗa kalis maha galle o mbaɗa location hande o sa mahi galle hande a mahi étage to ogoɗo a waɗi location lewru fof par exemple aɗa ñamɗa aɗa heeɓa e appartement ji ma dañno guurɗa galle ma ko heddi ko aɗa yoɓa banque ma ɗum kadi ko investissement ɗum ɗo il faut yimɓe kaala ɗum il faut ƴeewen no mbaɗirɗen no jokkodiren e mairie o yimɓe ne mbaɗa des séminaires d'information guila rewɓe sukaɓe men rewɓe hay mawɓe hay sukaɓe enen fof ndenden mbaɗen jewte ko paaɗi ɗon holno sukaɓeɓe l'accès au crédit l'accès au financement yimɓe ƴeewo holno mbaɗirten ɗum ɗon yimɓe ƴeewa ene jaari eɗen mbawi wadde avec la coordination du maire yimɓe jewtude e maire o yimɓe mbaɗa déplacer des équipes taw des techniciens financiers gummo Dakar ngara ha ogo mbawa yirde yimɓe holno yimɓe mbaɗirta fotɓe wannede yimɓe wannede de projet mbanne projet taw ko maire ndi foti rendi yimɓe kala jiɗɗo joguide projet haale holne ɓe garata soɓe gari ɓe kolle yimɓe hol financement ji gonɗi e boɗɗi disponible ɗi mbawi hebde joni o hol crédit ji ɓe mbawi hebde joni o ɓe kolle ñamale ɓe mbawi ñamlade holno ɓe duttirta holno ɓe mbaɗirta projet mabɓe taw ko des techniciens financiers guitta guila Dakar gara so gari jewtude yimɓe taw ganduɗa jukkotiri koye maire o oɗon maire o min jewtude mum eɗen jewtude makko ko bandiraɗo ko sehil min jewtude makko min ƴewno holno ɓeydiɗen enen foof jaggude hen par ce que eɗen gandi wulango jamma accirtake goto il faut yimɓe paama ɗum ɗon eywa Amadou Kane ko maire ogo ko noon paamen Amadou Kane goto wawa régler les problèmes de la mairie il faut yimɓe jagganamo il faut yimɓe fof jagga hen ɓayde jiɗɗen ko mairie ogo waɗa avancé jiɗɗen ko mairie ndi waɗa avancé jiɗɗen ko moni foof wawa yiide hen hoore mum sukaɓe men rewɓe mbaɗane projet ji mbawa dañde financement mbawa wallede wonde fotɓe waɗede formation ɓe mbanne formation fotɓe jangguinede ɓe jangguine fotɓe wallede mbaɗe casier ɓe mbaɗe donc il faut moni fof jagga hen en mbiyata tan kanko tan woni maire kanko tan foti liggade so ligga ma jaafoɗon kam ko ɗum woni moni fof darde mum hande o ko poɗɗen wadde surtout les financements il faut yimɓe mbatten haqqillaji men no feewi e financement o yimɓe mbaɗa mais il faut y a des services de base mo ganduɗa yimɓe ne poti nangande kala e ɓurɗo hen faama mumen nangana heddiɓeɓe beele ne wooda no woniri beele ne wooda no gasiri
ɗum noon mboɗo hetti on ha ɓoy seeɗa. musidɗo mi salminima mi juurimama mi salmini kadi monsieur le maire mi salmini kadi dendagal invitation arɓe ɗo ɓe foof e an Alassane Dok ɗum noon mi weltanimama mi weltima kadi gandanɗa e question ngaji maɗa ɗi jaabiɗa ɗi min mbiyetemi ko Mamadou Dia gorko mbo Madina Sandé donc so tawi a wi Madina Sandé noon a woɗɗadi gandanɗa e commune o ko koye commune o ko min jeeya kadi sa welama kadi mbiya commune o ko kadi ko ɗon woni keerol muɗum e gandanɗa e département Ranérou Ferlo e presque min koye Ferlo e Fouta min jeeya par ce que ko ɗum woni hoore ɗon kadi woni laasi eyyi ɗum noon mi salminima mi juurimama mbeɗa namdima programme PIDC est ce que programme o kamɓe ko so ari budget ji ɗi so gaari ko ma wotoye assemblée après walla ala ko directement tan so ari gandanɗa koye nder gandanɗa commune aji heɓe payata walla koye département ji heɓe payata eyyi walla ko budget o ko ma woote ha para après toɗɗe hol groupe ɓurɗe ɗuminede eyyi ok ɗum noon mi salminima mi juurimama merci a jarama a jarama ceerno Mamadou Dia to Madina Sandé min jarimama no fewi question ma mo namdiɗa o aɗa andi PIDC ko programme développement programme d'urgence de développement communautaire woni holɗum ko soko tawino ma projet ji ɗi ma budget ji gooti assemblée nationale rewoya ministère des finances e ko wayno ɗum woni tardement kalte ɗo ɗum addani affaire nde leltude noon mais ɗum ɗo ko programme goɗɗo ko programme mo ganduɗa oɗo programme ko programme keeriɗo keñoraɗo taw toƴƴi tan ko yimɓe ɓurɓe hande hatujinde hen ɓe donc e namdal ma projet oɗo programme budget makko rewoyta hayno ko budget makko budget sectoriel mo ganduɗa oɗo ko budget programmé rien que pour oɗo programme par exemple programme keñiraɗo o kamɓe ɓe ƴeewata hol leydi hol nokku ɓurɗo hande hatujinde hen taw aussi ko wayno joni maire leydi oɗo nokku haalnaɓe minen de min ngala courant walla min karjuni ndiyam walla nokku amen naggam ala ɓeɗo keɓani ndiyam par ce que président de la république monsieur Macky Sall o wi hande o kala Sénégal najo no foti yarde ndiyam keelalam kala Sénégal najo no foti wawde jogade courant taw so yiiɗi charge de portable mum wawi charge ude kala Sénégal najo foti joɗade wawa darde information télé woni holɗum kala Sénégal najo foti hebde courant kala Sénégal najo hande foti accude lampa torche walla torche jam walla lampa pétrole ça veut dire quoi ça veut dire ko o wi ko hande o yoɓe mballumo e kala ɗum ɗon on programme toppiti kala Sénégal en to woni hande o ene foti wawde dañde courant ene foti wawde dañde ndiyam ene foti safrade so sellani ene foti jangguinde ɓiyum ene foti so yiiɗi yaade ummade nokku ene foti wawde yaade donc oɗo programme budget makko wona budget ji jeeyaka e budget ji battiɗi voté assemblée nationale ɗi ko budget ji keeriɗi ɗi ganduɗa président addi ɗum pour wadde financé yimɓe hatujinɓe hen ɓe taw hunde heñorande ɗum noon mi selminima Seydi Dia a jarama. assalamu aleykum mi reside wona fof hoto jaam Allah moƴƴo hiire men banda men jamirto kirɗo on camminama on juurama on jettama on manama ladde ko monsieur jiggoyete min mbima bisimilla de min mbima bisimilla jamma hande ko yante jammaji kewɗi yante jammaji limteteɗi ɗi machallah haala ma kaka waɗi mana kadi ko nanonon nani kaalowo haali min paami machallah kadi min beltima e jamma o min beltima jiggoyam bandam kawna nafoore weltima ko joni Allah nanni kam hen ɗo ɗo fanan bandiraɓe debbo kaldo joni noon min calminima mi sii ko ami Niang mi salminima min juurimamo min jarimamo intervention makko emin mbiyamo yo jokku golle a jarama no fewi. eyi bandiraɓe on calminama kadi ha woni gonga eyi mi wiye grand ene wiye monsieur Alassane a salminama a wiyama kadi aɗa heeɗa gari haala so waɗi fayida tan noppi keɗotoɗi ɓeydata ko weltare nde wonno hande so neɗɗo n haala kene nafa min mbawi tan ko heɗade gannono minen komin heeɗiɓe min guddirta noppi amin heɗade grand Alassane jokku golle kadi haala ka waɗi fayida gari neɗɗo so anda no foti namdade so kadi mo juuɗomo yiiɗi namdade o dañi namdotoɓe kadi en kaale nafata ɗum ko jappude noppudu makko omo heeɗo yo Allah waɗe ma barke kadi Allah ɓamta foof jokko golle min kiɗi
ceerno Yaya min calminima min jarimama e intervention ma mi salminima no feewi ɗum noon Allah jarama merci non jiggo mbaɗa andi toɓere wonde hade men artude un autre thème toɓere wonde nde jogoɗen wadde intervention c'est tan ko fati la vie politique eɗen gandi hande o gonɗen paaɗen koye échéance électorale woni holɗum paaɗen koye élection présidentielle mo 2019 mo wi élection présidentielle noon mbiɗen ko ƴewten ko deuxième mandat pour notre président Macky Sall eɗen gandi nde garɗen nde garɗen ettude laamu ngu en 2012 wonko heewi tawɗen ɗo ene metti nande ene metti wuurde woni holɗum woni pauvreté woni basal leydi ngal woni tampere leydi ndi woni wasde dañde kisal e leydi he ɗum ɗon ene wanno insécurité e leydi Sénégal ene wanno injustice e leydi Sénégal ene wanno pauvreté yimɓe nen tampi leydi Sénégal ene hewno caɗele ɗe ganduɗa wona neɗɗo fof wakkiltuno ittude leydi ndi kono Allah waɗi en Allah walli en jaaduɗen e président Macky Sall o ƴetti leydi ndi Allah hokki en wune Allah hokkimo wune leydi ndi hande sa ƴeewi to ƴettono to en 2012 ha hande to gonɗen ɗo en 2018 sa ƴeewi hasa ko tawi a wawa jabde ko woni ko ma yi kam ma jab kam wonde a yi ko waɗa ko nde waɗi noon wiidemi en jii ko heewi changé hande ewa en mbawa haalde réalisation ngaji président Macky Sall ɗi fof kono eɗen gandi kam ko heewi hande waɗama guila ko ummi tan e bourse sociale batteɗi ɗi yimɓe dokkete yo mballitoroɗi ha are couverture médical o sukaɓe tokosɓe guila ha den 5 ans safro e mawɓe mabɓe safrade ɗumen ene woni priorité makko kanko président Macky Sall nde wonno priorité ko l' éducation wonno priorité président Macky Sall ko santé wonno priorité makko ko sécurité wonno priorité makko ko yo yimɓeɓe kala neɗɗo wonite Sénégal yo andu Sénégal ko Sénégal mum yo andu Sénégal en waɗi kisal e mum yo andu Sénégal e waɗi ɓamtare e mum ɗum ɗon noon ko hundeji ɗi ganduɗa koye projet ji président Macky Sall jeeya noon mi arta e question mo jiggo neldimi joni o mi arta e yewtere nde continue ɗum mon grand Alassane salminama juurama weltanama encore une fois ɗum foof en kaali ha en kaali PUDC en kaali DER mais sa ƴeewi aussi ko woni actualité politique bon actualité politique e réalisation Macky Sall ko eɗi keewi o dumuna gonɗen ko veille des élections présidentielles en ƴeewi ñanden aussi président Macky Sall ummima ɗo o yeehi Linguére précisément e rente biyetenoɗo hanki kadi hande biyetenoɗo rente de dolli mais hande Allah waɗi moƴƴere aussi wonti rente mo Djibo Leyti Ka ndema e gaynako ko ɗum jogoto hen janggo mais aussi ɗum foof wawata newade ko caggal aussi nde yimɓeɓe mballa aussi e financement ji mais Allah jarama encore e conseil aji ɗi gadduɗa ɗi mais a jarama aussi e éclaircissement ɗi gadduɗa ɗi mais mbe yiiɗi aussi kumpira bandiraɓe en tant que aussi pullo mo gonɗa Foutanke gonɗo États-Unis goɗɗuɗo Sénégal joguiɓe intention artude janggo mais so garti aussi wooda ko tawi mais aussi woora to jaggi cuuro hen ɓesgu mum par ce que kala ko haalte ɗo ko nafoore mais nafoore nde ɓurata tengtinde ko nafoore janggo rente de dolli koko waɗa modernisé ko woni gartam mum e holno ɗum waɗirte ha Allah waɗa moƴƴere aussi wawa ko wayi noon wawa waɗede e nokkuji men e nder Fouta a jarama ceerno Djigo e question mo namdiɗa ko fate rente dolli eɗen gandi haade men artude e rente dolli en tant que tel priorité président Macky Sall ko l'agriculture priorité président Macky Sall ko élevage priorité président Macky Sall ko pêche woni priorité makko ko ɗeɗo gueɗe ɗi goni mbiyeten ndema e gaynaka e awo donc sen ƴeewi dole laamu président Macky Sall fof o fayi ɗum kanko woni ndema e gaynaka e awo woni holɗum woni hanki men ko ndema kono hande men mo faami jogori ɓamtude ɗum ko ndema nde won noon si ƴeewi aduna o kala leydi hande ɓamtindi
koye agriculture ɓamti o jaɓi wadde ɗum financé o jaɓi hokkude yimɓeɓe doole e ndema e gaynaka sen ƴeewi koye makko puɗɗen yiide journée nationale de l'élevage waɗi ɓooyani mawninde pulaagu mawninde fulɓe mawninde gaynaka hollude gaynaka koye doole men jeeya hollidde pulaagu e jawdi rewirtendi koye développement men foti jeeyede sa ƴeewi ko woɗɗani tan hayso e duuɓinuɗi ɗi hayso taske arima yimɓe jaa Mali walla jaa Mauritanie ƴeewoyde ko yimɓe layyi ɗum wona lawol nde on noon sen mbaɗi ɓen ko ɓaɗata ko min keɓ kene layye e Sénégal na fof o ari noon o haali haala gaynaka ɓayde koye on domaine paaɗen o ƴeewi holko foti wawde wallude ɓeeɗo o walliɓe ko heewi gila e yiɗɓe waɗede financé soodoɓe jawdi ene neha jogiiɓe jawdi en jiiɗi ko ñammin ɗumen gila e vaccination des vaches woni pikkirde jawdi ndi ha e rewinade jawdi ndi kadi ko ɓuren tengtude ko yimɓe joom jawɗele en ɓe ko tampunoɓe e guyka holliɓe hande o sawuji bortel e sawuji ngaari ko kason paaɗa kadi natti masala ha nde puɗɗi wadde dañde hen feeronnaram taw yimɓe tampi sa sogui beyma walla balma walla jawdi ma tan ko wujjete joom jagga ngaari hirsa adda jeere waɗa tale ñaama taw wontan ɗum jaam ɗum ko natti ha laaɓi en kaali impunité e Sénégal ko gasi injustice Sénégal ko gasi illama président Macky Sall min teyi wila waɗi beeleɗa gujja beeleɗa piya beeleɗa mbaɗa kala ko welma wontan ma jaam ala ɗum gasi o ari noon o ƴeewi fulɓe holto mbawi hande o dañde yiide yitere o ƴeewi ene woodi ko wiyete ranch dolli noon ko diwan ranch dolli fo yimɓe kala haala mum seeɗa ranch dolli ɓooyi waɗa inauguré ko 1969 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeenayyi 1969 wona ɗum inauguré ko président Senghor e gurdam mum ranch dolli noon woni koye région de Louga ranch dolli woni koye département de Linguére eywa ko toon banggue sud Linguére o ko toon ranch dolli woni koye arrondissement Barkeji il faut yimɓe ɓe ganda ɗum ɓe paama ɗum en mbi woni koye région de Louga woni koye département de Linguére woni koye arrondissement de Barkeji woni ko hakkude commune aji ɗiɗi hen commune goto wiyete ko Thiel goɗɗo wiyete ko Gassane wonno ranch dolli ne mawni ko hen ranch dolli woni ko hakkude en kaali hakkude commune Thiel en wonde Gassane nde wonno ranch dolli superficie makko périmètre makko 87 500 hectares ujunnaji capanɗe jeetati e jeeɗiɗi e temedde hectares ko ɗum woni ranch dolli yimɓe paama wona gueɗe tohose ranch dolli ne mawni ko 87 500 hectares ranch dolli ujunnaji 15 nagge ene heeƴa hen ujunnaji 15 15 000 bêtes ene wawi hedde hen donc ko hunde mawde o ari noon o wiɓe joni mbatten ko ni henna mbatten ko en mbaɗat ɗum renouvelé ɓe pewnira ɗum ɓe mbaɗa ɗum réhabilité o fewnira naɓe ɗum o ko adi fof o maha miro périmètre o 87 500 hectares o mahi ɗum ha timmi eɓe ndewno ranch dolli holko woni fandare ranch dolli ko wadde promouvoir l'élevage des ruminants domestique ko wawde beele yimɓe ne mbawa neede jawdi daridi mbawa rende ɗum mbawa neede ɗum e rende ɗum e wurnu ɗum beele daña naftorade woni objectif ranch dolli ko beele eɓe mbawa wadde ravitaille leydi ndi tew e kosam ɗum woni ɗeɗo gueɗe gaddani ranch dolli no waɗede en 1969 kono noon yahana sibi nden sa ƴeewi gallugol wonno ko barométre woni baro woni pinfeje ɗum wonno hen nde wonata lebbi walla duuɓi taw yiha laaɓi hankkadine natti jogade gallol ala hay batte kono ranch dolli noon ko président nde waɗi nde idi fowde ko mir o mawni fewnama ha feewi nder o fewnita ha feewi wiya joni ɓayde wonno fandare men ko nayri jawdi wonno fandare men ko beele sen nehi jawdi en mbawa hokkude leydi ndi tew e kosam hankkadi no golle puɗɗi
yim pudde wadde préservation de la diversité biologique dans la zone hangadini ɗon ko udda ko sona wonɓe hemɓe e jawdi ndi ala ko narto hangadini wona a soppata leɗɗe ɗe peƴƴetaki cumu hangadini nde noon haade ɗum waɗede hadde miro waɗede ene heewi guykaji ene heewi cumuji ene heewi bandiyagal ɗum ɗum fof netti hangadini ha laaɓi eyyi sa ƴeewi range dolli ko fodde guure jeeɗiɗi goni hen walla takki ɗum yimɓe wonde campement ji fulɓe gandi fulɓe ko eggoɓe koɗoɗaɓe kono noon ko yimɓe fodde guure jeeɗiɗi kam ene kiisa ene nder hen wonde yimɓe hotɓe hen guuɗon tokson ɗum ɗo fof ko population mawɗum ne hen fodde 5000 entre 5000 et 7000 personnes ene koɗi hen mbaɗi galleji men ɗum ɗo noon kadi koye paamen wona enen fulɓe tan goni toon ene waɗi jolfuɓe nan hen safalɓe nan hen serraɓe nan hen kono ɓuuri hewde ko haalpulareɓe fulɓe mo ɓuuri hewde hen ene waɗi école aji nan hen des écoles nan hen ene waɗi foof nan hen ene waɗi village uji kewɗi nan hen guure kono sa ƴeewi foof ko waɗira ko beele no wawi juƴƴinirde ɓe nder hen ewa ɗum ɗon so waɗi noon il faut ƴeewe hankkadine holno yimɓe mbawi joƴinirede hen yimɓe mbawi joƴinirede hen ko waɗe des infrastructures sociales pastoral woni holɗum waɗe guilay laabi noɓe natiri guilay naaɓe noɓe jaltiri waɗe clôture o fewna ha feewi hankkadine cumuji ɗi natti agression ngaji ɗi natti guyka natti aɗa faami ɗum ɗon noon so waɗi hankkadine woodi goɗɗum ko foti waɗede nder hen foti waɗede ko yimɓe hankkadine jawdi ndi dañi renira jawdi ndi somin jeehi caggal ɗi ñaamoyi hankkadine ha ceeɗo woɗɗi taw somi gatta range dolli o ene waɗi ñamele nder hen tawa wawi nayde nder hen tawa yaltani taw gueɗe ma fof hen sa ƴeewi forage mo waɗɗon o waɗi forage mawɗo waɗama hen forage uji joni presque ko forage mawɗo ko forage baɗowo 240 mètres cube par jour donc ko loonde nde tan naw fodde 1000 mètres cube donc ko hunde yañde kadi ko hunde wawde wadde mbalkaji sappo e joyyi ene wawi londe ne wawi jogde ɗum fodde mbalkaji sappo e joyyi par jour ene ƴoogue jawdi dañino yardi sa ƴeewi miro tan presque 120 kilométres périmètre ɗum ɗo miro waɗa sécurisé zone fof waɗama sécurisé taw jiiɗa e ɗum ɗon kala to naata waɗi ko dame koko uddete koko gardete waɗi robinet ngaji nder waɗi forage uji nder waɗi foof nder ɗum no waɗira noon ko beele yimɓe ɓe ene mbawa jooɗade neha jawdi ndi waɗira noon ko beele kadi kala nokkuji takkiɗi e sara ɗon ɗiɗo nokkuji fof ko nokkuji ɗi ganduɗa ene mbawi hutorade ndiyam ɗam beele ne mbawa wurde e ndiyam he taw ndiyam keelam eyi ɓa ɗum ɗo noon mi arta e monne yojo paaɗo donc ceerno Djigo sen continue o faire range dolli gasani tan yonani tan e forage uji mbaɗaɗi ɗi yonani tan e des piste mbaɗeteɗi ɗon ɗi yonani tan e mur mahaɗo o donc ne usta hankkadine fitinaji ɗi woni gusika ka e agression ngaji ɗi addani kadi ma école aji mahe nder hen maɓe mbaɗane de ene woodi goɗɗum ko jogori ko ne nane lawol waɗe woni à part des pistes de production ma waɗe des unités de production et de conservation de conservation de lait woni holɗum hankkadi so jawdi ndi ñiiɓi jawdi ndi mawni walla heewi ma wor ko hankkadine ko guila kosemeji so ɓirama taw hankkadine dañino moftira toon taw mbanne usine aji nder taw kosemeji ɗe ne mofte nder hen kosemeji ɗe bonata ane joni ko ɓuuri hewde tan hande fulɓe so eɗen jii e télé ni yimɓe ɓira ha heewa ñaama ko heddi ko ndufa walla dokka bamɗe jara walla goɗɗum jara donc ɗum ɗo joni so hankkadine so kosemeji dañama ma mofte e nder usine aji fewne waɗe des pistes production taw ganduɗa aɗa wawi ɓirde gummoɗa dolli jaaha Daara jeeyoya walla jaaha Linguére jeeyoya walla jaaha Touba walla jaaha Matam taw hankkadine piste uji ɗi fof ko daari aɗa wawi ɓirde joni ƴetta oto ma jaaha Matam jeeya walla jaaha Woussouye jeeya walla jaaha Dencade walla Thiankone walla Ogo walla Simdiougara walla Hamra walla Diendjoli jaaha jeeya toon cippa kosam ma garta taw ko oto ma gonɗa donc ɗum ɗon foof koye gartam pulagu jeeya ɗum ɗo fof koye gartam pour ngam pulago yaara yeeso ko gartam beele jawdi ndi ne ɓeydo beele hankkadi Sénégal e natta yilloyade pour dañji kosam Sénégal natta yilloyade pour dañji teewu Sénégal natta yilloyade pour daña jawdi darindi ɗum ɗon woni Djigo mbaɗen haalde walla ko jiɗen haalde range dolli ko ɓeydeten donc kam ɓuuri tengtude waɗi fayida ene gandi range dolli président itti ɗum inniri ɗum Djibo Leyti Ka aɗa gandi Djibo Leyti Ka
ko neɗɗo étatique mo ganduɗa darninoɗo leydi ndi ligginiɗo leydi ndi ko ɓi Sénégal najo un fils digne du Sénégal un fils digne de la nation e Sénégal ha joni no wayamo ha joni Sénégal ne suni e jagol makko ɗum noon président so ari ha e nder Pulago e nder Linguére indirimo Ranch Dolly ganduɗa baɗaɗo fondé baɗaɗo inauguré en 1969 rutti indiri ɗum Djibo Ka wi oɗo mi teddiniri ɗum oɗo jiyaɗo Allah oɗo darinoɗo leydi ndi e ɗum ɗo noon ko wadde rendre hommage e Pulago ɗum noon fulɓe fof beltima hen haalpulaar fof beltima hen kala mo Pulago welata yo sa nani ɗum ɗo ene foti weldama ɗum ɗo ko tinde Pulago tinde fulɓe tinde bandu men kadi tinde neɗɗo darinoɗo leydi mum ɗum noon eɗen jarno hen président Macky Sall son excellence eɗen mbiyamo o jarama o ɓeydimo o jokki gueɗe moƴƴe ɗe o waɗatno ɗum noon en jarnomomo hen no fewi jiggo jaam hiire mon université mona Fore on calminama banda men on beltanama kono kadi en beltanima hono o mo ganduɗa ko notre invité de marque Ceerno Alassane Sock a weltanama e haala ma juɓɓuka a weltanama e lumiére mo gaddanɗa min gila fuɗɗode émission ha joni kala ko min paamano min paami kadi emin jogui weltare jogade hono ma en taw ko cadre uji ɓe ganduɗa cause commune o ene mbatte mumen haqqille ene ganduɗa hormaɗa jurno gayi ene goƴa gayi ene ganduɗa hormaɗa ƴeewa kala ko ɓamtata commune men ene mballa nde tawno koma gandal ngal ɓete ngal yaltine yimɓe ketto paama naftoro hono no mbaɗɗani ɗo noon min mbiɗo ko université mo Nafoore kono kadi ɓoggol ngol ngol notimo hoore magol tigui nde tawno si mi jeehi ha mbawi dañde des cadres internationaux waɓe no Alassane Sock en tawa kadi waɗi ɗumen invité ko des intellects waɓe no monsieur Mamadou Djigo en ma yo waɗat ɗon ndiyam weltare waɗat famamu yo waɗat kadi ganda en malama en jetti Allah cadre uji meɗen fo ene ganda jiiɗi en ene jiiɗani en Seydi Sock bisimilla ma e nder université mo Nafoore bisimilla ma e commune mo Ogo bisimilla ma e bande en bisimilla ma to jiɗanoɗa bisimilla ma to kettoɗa bisimilla ma to korsiɗa a jarama ceerno Guissé mi heeɗima intervention ma mi weltanimama no fewi e haala ma juɓɓokal lerka kadi ene teeyi no fewi mi jarnimama no fewi e intervention ma merci beaucoup ha joni université mo Nafoore ko Amadou Tidiane Guissé jogui namgal ngal ganduɗa ngal ɗo ngal hucci koye notre invité de marque son excellence monsieur Alassane Sock jinmi namdadema ko enen fof eɗen gandi commune men commune rural commune mo Ogo kadi ko commune mo ganduɗa jibinaɗo ko ɓooya no fewi ko commune aji ɗi ganduɗa ngaalu hewani no fewi holno jiiruɗa yimɓeɓe ɓe mbawa ganduɗa jokkodirde e commune o walla yimɓeɓe mbawa wallodirde e commune o ha commune o wawa ganduɗa jogade ganduɗa hoore makko walla o wawa puusde yimɓeɓe to banggue ganduɗa développement au sens propre du terme a jarama Amadou Tidiane Guissé question mo namɗa no ko question mo jinmi jabade sérieusement nde won noon ko wulago jamma accitake goto Seydi Guissé commune de Ogo paamen wona Amadou Tidiane Guissé jeeyi ɗum commune de Ogo wona Amadou Kane tan jeeyi ɗum commune de Ogo wona Alassane Sock tan jeeyi ɗum commune de Ogo enen fof ɓiɓɓe communauté rural o enen ɓiɓɓe leyɗele guri takkiɗe ɗe fof eɗen ndendi commune de Ogo donc so moƴƴi wona min tan moƴƴanta so moƴƴi wona Amadou Kane tan moƴƴanta so moƴƴi wona Alassane Sock tan moƴƴanta ko diwan o moƴƴanta ene woodi tawon to neɗɗo goto men woni ne moƴƴira ha paari
kono noon ñamda ka ñama karata ɓiyuma ñama ɗum humere mbawa dañji hunde taw nokkuma o fewani ɗum humere ko woni gonga ko taw ko gonga mi dirtata Amadou Kane tan goto maire Amadou Kane goto wawa wadde développer commune o haso ñande fof mo adda 1 milliard mo hokko yimɓeɓe wona ɗum waɗata développer commune o waɗata commune o ko yimɓe fof waɗa développer commune o ko enen kala neɗɗo gonɗo hen yarlito fi sabilillahi yarlito gandal mum e doole mum e détermination mum jaggude jaggana maire o pour beele ngam mairie on yaara yesso jaggana mairie ndi beele diwan on yaara yesso bon min mboɗo wawi wonde caggal leydi mi wona maire mi yiya des bailleurs de fonds mi yiya yimɓe walloɓe mi yewrude mumen mi wiya min de mairie am wiyete ko ogo maire am nanɗo niman makko nani jimmi jokkodiron des techniciens financiers yimɓe walloɓe yimɓe joguiɓe jawɗele ene balla guila balla e dokka des dispensaire uji en penani mahanma dispensaire walla mahanma des hôpitaux walla ne mbaɗiri fi sabilillahi ene dokka ene gara ene mahano on école aji walla ene mbaɗa on financé des projets jiiya ɗumen jottoɗa jewtuɗa e mumen ɗum para ɗum ɗo nguɗo waaju jeeyi ɗum ko wonɓe caggal leydi ɓiɓɓe diwan o taw woni ko caggal leydi jewtuden mumen minen de min jogui hôpital o ala daɗɗule emin jogui hôpital walla min jogui terrain min jiiɗi mayde hôpital jeytuda e mumen an tan yonata ɓe mbiyanma hokku min coordonné ji mairie ma ɓe nodda maire ma ɓe jewtuda e mum ɓe mbi min de hokki min numéro ma ko Amadou Tidiane Guissé walla hokki min numéro ma ko Jiggo walla hokki min numéro ma ko Alassane Sok wi oɗon cohli hunde maire mi aha min cohli hunde ay ɗo joni an a walli an a woni koyɗe maire o walla juuɗe maire o caggal leydi maire o yewtude e mabɓe ɓe gara ɓe mbaɗa déplacé walla maire waɗa déplacé yaha yiya walla kamɓe ɓe gara ɓe jeeya mairie o ɓe jeeya nokku o ɓe ganda réellement ɗon foti wallede ɓe mballa an joni a walli ko noon mairie wallirte mairie ala kalis mairie ala kalis kene jogo fonctionnement mum sa ƴeewi budget mairie wona budget mo ganduɗa ne wawi wadde développé mairie o foof ɓe dokkata Amadou Kane budget kene wawi développé mairie o ɗum heɓata ɗum e gouvernement o kono noon ko peeje men enen ɓiɓɓe mairie o mbaɗata daroto cirnino jaɓen goo rewde e gardiɗo o il faut lernen gueɗɗe ha leera yimɓe so ndendi ma wooda gardiɗo o ma anda o ardata yimɓeɓe ngam kanko ɓuuri yimɓeɓe ardade wawa ɗumen ardade walla fodde ardade non ko yimɓe kala to ndendi ene woodi mo Allah ardinta neɗɗo noon saɗa yiɗi ardade saɗa yiɗi janggo sa ardu yima jaɓaneɗa a jaɓat gardiɗo mo anne gardiɗo o saɗa yiɗi ko gardidi ma ndi feewa a wattata haqqille ma e ardiɓeɓe ɓe gardiɗa ɓe donc ene fof ndenden jaɓanen oɗo ko Allah arini ɗum Amadou Kane ko Allah arini ɗum jaɓanen mo ko e golle ɗo gollata ɗe so golli ko moƴƴi jaɓanemo o golli ko moƴƴi sen cuhli hunde ko foti gollede e mairie o taw ne wonde e needi e teddungal binden lettre uji jetten téléphone ngaji makko ma ara e mon jewtiden makko aha monsieur le maire ɗum ɗo emin cuhli ɗum ne foti waɗede taw wona dugo wona sippiɗo wona jeddi hunde fof e aduna kala ko needi hokkata hay bata hokkatama e gurdam ma par ce que leydi ndi ko gollata e mayri ko feete e mairie ko wona e Amadou Kane ummoto wona e Alassane Sok ummoto ko dow ummoto koye président de la république waɗata budget ji mum waɗata ɗum ɗo yo fa ɗum ɗo ɗum ɗo yo waha ɗum ɗo ɗum ɗo kadi ene woodi rewirtoɓe yimɓe nana e leydi he ene jurno holko gollete holko waɗa financé holko yeyete holko artete fof ni yimɓe fof ni wadde gens secret ɓe ganduɗa ɓe président nelata yo jaa jurnoyo gueɗe golletedde donc il faut jaɓen ko kanko Allah ardina o saha hande o goɗɗo janggo ma ardo ko foti ardade ko so Allah adinima ɗum hattimmi goɗɗo ma ardo par ce que mairie ndi l' administration o wayi l' administration reste les hommes passent so golli kanko de neɗɗo wawa gollude fof kadi paamen kadi neɗɗo goto neɗɗo kala ko ari e taa makko o golla tan ko fof wawde gollude ko so ɓenni goɗɗo kadi ara goɗɗo ko continue ko golli ko goɗɗo kadi so ari kadi continue ko golli ko jaɓannemo ko gollata ko seulement noon yimɓe ne paama hen sahaji yimɓe ne jogo frustration e mairie minen min gollanaka ɗum minen mi keɓani ɗum ɗo walla mi keɓani ɗum d' accord ne famni par ce que il faut paamen kadi nde APR par exemple président Macky Sall itti laamu ngu tawi ko Sénégal naɓe ne tampi donc no yimɓene keeñi e wonde hebde hunde joni o ɗum ne famni ɗum ɗon mairie o maire o wagilla e président de la république o ɗum ne famine gueɗe yimɓe no darwi président minen keɓani hay batte président min keɓani ɗum ɗo président min keɓani ɗum ɗo o darumen joni mos donc
ko ɗum ɗon ko ndesan ko yidde yo won joni joni o ɗum addanta yimɓe hen sa ñina keppa hen sa ñina kaaɓa kono kadi ko ma yimɓe fof paama ɗum paamen enen fof ndindi anni o enen fof ndindi golle ɗe ko Amadou Kane gollata ko gollani hoore mum gollanta ko maire o mairie ndi ko gollanta ko gollanta ko diwan o sa yi kadi neɗɗo so felliti jooɗade wiye min mboɗo yiɗi wonde maire nokku ndangam tane jogui dévotion ma aɗa jogui détermination aɗa yiɗi wallude mairie ma sona ɗum kam hande o ardade administration wonde maire yo wonde ministre walla goɗɗum sona caɗele ɓuuri hewde hen yimɓe paama ko hunde hewde tampere kono so jomum jogui volonté yidde ardade hunde tan anniye mum ko gollude nde heddono noon holko Allah waɗata kono noon anniye mum kam mbaɗa heeɓe haqiqa anniye maire ɗo ogo Amadou Kane ko gollude mairie ndi anniye makko ko liggade mairie ndi anniye makko ko yo mairie ndi ummo e probléme yo mairie ndi saɗi caɗele yen dañ ndiyam yen dañ courant yen dañ goudron ngaji yen dañ dispensaire uji yen dañ éducation pour sukaɓe ɗum ɗo woni objectif makko kadi ɗum ɗo kadi wona objectif makko kanko tan ko objectif men enen foof ko objectif leydi ndi ko objectif président de la république du Sénégal donc en kay mbawɗon hande o ɓaɗa jiɗɗan ko leydi ndi mairie o waɗa avancé ɓayde kanko Allah arini ɗo hande enen fof ndenden mbaɗen junngo e faandu mballodiren jagganen mo beele yimɓe ne jiihen koye men sona ɗum laamu koko ɓennata hande o ko enen jonta enen jogui hunde nde mbaɗen feere kam o saaha mo jonteɗen e laamu o beele ɗe mbawa wadde hunde e nder mairie men o taw janggol goɗɗum janggo so goɗɗum ari kadi ɓeyden kono hoto joɗɗen tan eɗen dugde koye men eɗen kaɓa e koye men ta ha hunde kadi ɓennata en keɓan hay batti ɗum noon ko erreur bandiraɓe jaafa ɗum ɗum noon min noon mi haaliran ɗum hay batti min Allah andi oɗo maire mo kalami mi meeɗa yiide mo Amadou Kane mi meeɗa yiide ɗum mi meeɗa salmodirde kono noon kaldami ko Allah kalami kadi holno mairie waɗirte fonctionné holno yimɓe mbawi wadde gollirde ha keɓa mbawa wadde gollude e mairie mum so woni ɗon ma Samba walla ma Demba e kala mbaɗo wonde ɗon ko ni mbawɗen gollodirde mbadden junngo e faano gandi enen fof kadi koye terroir hen jeeɗen enen fof koye diwan hen jeeɗen enen fof poɗɗen ko nangodirde jamma e ñalawma ligguren sen ƴeewi ɗum ɗo fof ko beele ko hunde ne yaara yesso donc bandiraɓe gatten haqqillaji men paamen hunde nde ko enen nendi ɗum hunde nde ko enen gardi ɗum hunde nde koye juuɗe men woni ko enen ɓiɓɓe enen goni ɓiɓɓe terroir o enen goni ɓiɓɓe nokku o donc enen yontitaɓe yo nokku o rewɓe worɓe enen fof daranɗen cirguiɗen jaggaɗen mo Allah ardinino ballodiren e makko kanko no wallodira e men yimɓe liggo nokku o nokku o yaara yesso keɓen ko poɗɗen heɓde ko manque to manque courant waɗe courant to manque ndiyam waɗe ndiyam to manque dispensaire walla poste santé waɗe kala ko cohluɗen kalnenmo kanko no wawi windude o nelde gouvernement o nelde président o nelde fotɓe haalede ɓe heddiɓe kadi waɓe no woɗɓe wawɓe yettinde nela goɗɗe ɓenne kalana président minen de mairie amen en sohli ɗum ɗo min noli maire amen kono mataw a heeɓa nelal ngal walla mataw heɓani weeɓani wona nde jiɗɗa yiide président fof jiiya président wona nde jiɗɗa yettinde nelal ma fof jettina président ko donc weeɓani ko noon en dawat hen ɓeyden jaggandemo o kanko no ɓeyda waktude haqqillaji makko mbaɗa andi haqqille makko ene mairie o haqqille makko ene yimɓeɓe enen fof ballodiren beelen mbawa gollude golle baɗɗe fayida taw golle mantiniɗe beele yimɓeɓe janggo ko aroyta ko tawne tawa ɗon ko waɗi fayida wala bandiraɓe jarama inchallah reɓi so Allah waɗi moƴƴere aussi o jabtima ngal jabtal ngal namdal mayen ngare Promoville mais mayen ngare aussi axe 3 de la décentralisation on calminama on juurama beltanama encore ceerno Alassane hetta e jarama Djigo Promoville ko projet keso mo président addi Promoville ko pour wadde promotion ville uji ɗi beele ville uji ɗi foof hande ene mbawa dañde jeesa kese wona hunde mettude famnude wona hunde mettude famde ko beele ville uji ɗi nokkuji ville uji ɓurɗi mawnude ɗi walla ɓurɗi tukuji ɗi kala ko fonni wonde ville kam beele hande yeeso mum no change woni holɗum gila e école aji mumen hay pissuji nder wuuro ngo waɗe goudron ngaji waɗe des lampadaire waɗe école aji poɗɗi waɗde ɗum waɗe goudron ngaji waɗe essence uji walla ko waɗa des stations d' essence beele ville uji ɗi ene jogo jeese kese kadi ene waɗi des villes propres aɗa faami de taw ene jogui projet ville propre hankkadi ne guila e mbusuji hen ha e welma tan pitta mbaɗa e joña ɗum e nokku e dow lawol ɗum ɗon fof natta hankkadi ne
ɗum ɗon koye Promoville jeeya e Promoville kadi wadde mahanteji kesi woni kalisa nan ñamle yiɗɓe maade ɓe yiɗɓe joguide des projets yiɗɓe nadde e fate affaire galleji guila maade galleji lu en maade galle mbaɗa commercial malla maha galle koɗa hen walla koye noon taw foof faate ko beele yeeso wuro ngo yeeso ville o beele ne change woni nokkuji teruji ɗi nokku teru o mbe hankkadi ene jeeso mo ne change maheji mahentede kese jogoye des projets andi ville jogui ɗum ko des projets ko heddi ko adati ko yimɓe wonɓe ummotoɓe Bawol ene gara mbaɗa bitikaji wuuro he ummotoɓe Sine Saloum walla ummotoɓe Dakar walla ummotoɓe Thiès ene gara mbaɗa bitikaji magasin wuuro he taw mino e Massamba emin mbawi wadde projet tokoso mahento jeere ogoɗo walla jeere cankono ɗo walla jeere Hamaraɓe ɗo mbaɗen ɗon bitikaji men taw ɓiɓɓe wuuro ngo jeeyi ɗum taw ko walla ko neɗɗo ummoto ko Allah andi taw jeeɗa ko Janjoli gara taw kay diwan he jeeɗa gara mbaɗa projet ji ma commercial to ogoɗo walla mbaɗa projet ji makko men so dañcaɗe walla Hamaraɓe ɗo taw ganduɗa ɗum ɗo bénéfice o taw koye meɗa taw enenne communauté o commune o taw ko ummarɗen e jaa ha bañgoɗo en codoya guila e jamɗe en ha e ko waynono koye noon taw mbatten fournir enen mbatten supporté ko yimɓe jeeyaɓe e nokku men ɓe ɗum ɗo fof addanta ko beele leydi ndi beele